Babu 5, faslun 6, darsu 9, ka Minhajul Muslim. Almaddatu thaminatu, windande jeetataɓere nden, fin nafaqati, no yewten fi dépense, ko goɗɗo dépensata ɓeyngu mum. Awalan ta'rifuha, anndingol en ko woni ɗum. Annafaqatu, dépense, hiya ɗum ma yuqaddamu, ko konko ardinte, min ta'amin, immorde e ñaamete, wa kiswatin, e koltateeri, wa sakanin, e honnugol, liman wajaba lahu, wonande on waɗɗiiɗo waɗugol. Saniyan, man tajibu lahum, e ko hombo waɗɗaniiɓe annafaqatu, dépensugol? Wa ala man tajibu lahum, ko hombo woni ko waɗɗii ɗum annafaqatu, dépensugol? Wa ala man tajibu, ko e hoore hombo kadi woni ko dépensete? Voilà. Tajibu, no waɗɗii annafaqatu, dépensugol, li sittati asnafin, e sifaaji jeego, alegoy façonji jeego, ɓen ɗon haray hino waɗɗi ma nde dépensata ɓen ɗon. Wa yakuni ɗum awwalan, arano e dépensete, azzawjatu, ko moodi. Waɗɗi mo dépensugol mo ala zawjiha, e dow moodi makko. Sawa no fota ter kanat laatike haqiqatan, e ko ɓeyngu tigi tigiijo, kal baqiyati, himo wayi wano hedditiɓe ɓen, kal baqiyati, himo wayi wa hedditiɓe ɓen, fi ismati zawjiha, e nder dewgal moodi makko ngal. Aw hukuman ma ka ko moodi ñaawoore yanko, kal mutallaqati, wano accitaaɗo, masalan, talaqan, kergal, raji'iyan, artirteengal. Anndi on ɗon ko ɓeyngu, kono ko ñaawoore ɓeyngu. Qabla inqida'i iddatiha, ko adii timmugol edda makko on. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala ɓe dépensete. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, ala, faame, haqquhunna, haqqe ɓe on, alaykum, e dow mon, an tuhsinu ilayhinna, ko nde moƴƴotoɗon e maɓɓe, fi kaswatihinna, ka holtingol ɓe, wa ta'amihinna, e ka ñammingol ɓe. Saniyan, ɗimmun ɗum, almutallaqatu, ko on sonnaajo accitaaɗo, talaqan ba'inan, kergal woɗɗitiingal, hara o artirtaake. Ko noon kadi ko dépenseteeɗo ɗo yo edda on timmu. Ala mutallaqiha, hino fawi e hoore accutuɗo mo, min iddatiha, immorde edda makko, in kanat, so laatike, hamilan, ko reedujo, haa o jibina, li qawlihi ta'ala, wa in kunna, si ɓe laati kamɓe accitaaɓe, ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna. Salisa, al abawani, yumma e ben. Hino waɗɗii ɓee ɗoo dépensugol maɓɓe ala waladihima, e dow ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓiɗɗo maɓɓe on, si woni heɓii feere yaajiraama, no waɗɗii mo dépensugol ɓe, li qawlihi ta'ala, wa bil walidayni, yumma mo e ben mo, ihsanan, moƴƴi e maɓɓe. Woni tato. Wa li qawli rasuli, sabu maako Nelaaɗo, lima su'ila, tuma nde ɓe lanndano, an ahaqqin nisa'i, ko hombo ɓuri hanndude yimɓe ɓen fop, bi husni suhba, ɓurgol moƴƴugol wondugol e mum. Fa qala, Nelaaɗo ko jaabi, ummuka, ko neene ma, salasa, laabi tati, summa abuka, refti ɓerti baaba ma. Rabi'an, nayaɓun ɗum, al awladu sihar, ɓikkoy tosokoy koy, ala walidihim, no waɗɗii ɓee ɗoo kadi dépensugol ɓe e dow jibinɗo ɓe on. Anndi ɓiɗɗo ko troisième position ari. Li qawlihi ta'ala, e ko quatrième position. E ko ɗum troisième position, façonji ɓeyngu ɗin tun ƴetti ɗiɗi. Ɓaawo ɓeyngu ngun feƴƴi, ko neene e baaba hikki. Si neene e baaba iwi, ko ɓikkoy tosokoy koy woni ko hikkotoo. Li qawlihi ta'ala, warzuqhum, arsikeeɓe, fiha, e jawdi, waksuhum, holtinon ɓe, wa qulu lahum, wowlanon ɓe, qawlan ma'rufan, konngol newingol, moƴƴungol. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, wa yaqulul waladu, ɓiɗɗo no wi'a, at'imni, ñamminan, ila man tada'uni, ko faade e hombo wonɗaa lan accutude e muuɗum. Khamisan, jowaɓun ɗum, alkhadimu, kurkaadu, gollayɓe ma ɓen. No waɗɗii ɓe dépense ala sayyidihi, e dow pullo maɓɓe on, e dow patron maɓɓe, li qawli sallallahu alaihi wasallam, lil mamluki, hino woodani e jiyaaɓe ɓen, ta'amuhu, ñaametee makko, wa kiswatuhu, e koltateeri makko ndin, bil ma'ruf, wala yukallafu, o fawataake kadi, min al amali, immorde e golle, ma la yutiqu, kon ko o waawata. Sadisan, jeegaɓun, al bahaimu, mummuntihoy koy, si ɗa ne'ude dammil, ma nagge, ma gertogal, ma kala ko woni, hino waɗɗii ɗum dépense ko ala malikiha, e dow jeyɗo. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, dakhalatin nar, naati yiite, al imra'atan, sonnaajo, fi hirratin, fi ñaariiru, habasatha, o jogitindu, hatta matat, haa ndu maayi, ju'an, heege. Fala hiya at'amatha, o wonaali ñamminɗo ndu, wala arsalatha, o wonaali accutuɗo ndu, taakulu, ndu ñaama, min khashashil ardi, immorde e huɗo leydi ndin. Salisan, tataɓun ɗum, miqdaru nafaqa, embere ko dépensete, dépense alwajibati waɗɗiiɗo o. E kawnu nafaqa, laatagol dépense on, ma yalzimu, kon ko waɗɗi, li hifdil hayati, fii reenugol ngurndan ɗan. Bi maana ko waawata wurnude on tigi hara o maayaali, ko ɗum ɗon waɗɗi ma. Min ta'ami salihin, immorde e ñaametee moƴƴo, wa sharabin, e njaram, tayyibin, welɗan, wa libasin, e ɓornateeri, yaqil harra, ndi no danda nguleendi, fewndo nguleendi, wal barda, e jaangol, fewndo jaangol, wa sukuna lirrahati, e hoɗo fowtinayngo, jogiingo ɓuttu ɓernde, wal istiqrari, e ñiiɓal. La khilafa fihi, luutondiral wo, lurral wo alaa e ɗum ɗo. Wa innamal khilaf, annde ka lurral woni, fil kasrati, ko fii ɗuuɗugol ngol, wal qillati, e fanɗugol ngol, bi maana montant on. Wal jawdati war rada'ati, e wal jawdati, e okkugol ngol, war rada'ati, ko ɗum woni e ruttugol ngol. Li anna hadha, sabu ɗum ɗo fof, yakunu, hino wona, bi hasbi yasaril munfiqi, embere yaajeende dépense o, wa isari, e sattireede makko on. Wa haalil munfiqi, e alhaali dépenseteeɗo on alayhi, dépenseteeɗo on alayhi hoore mum. Hadaratan, hara ko tawaaɗo, wa bidawatan, e kaa ko wonɗo ka fulawa, masalan. Walidha, ko sabu ɗum ɗo fof, kana, laatorta, allaa'iqu, ko yowitii kon, an yutraka, ko nde accete, hadal amru, oo ɗoo fiyaake, li qadatal muslimin, wonande ñaawooɓe juulɓe wonɓe ɓen e nder nden ɗon nokkuure. Fa humul ladina, ko ɓe woni ɓen, yafriduna, bi maana anndanɗaa hoore ma, ɓe no farla, awa legoy, ɓe no waɗa geɓe ɗen legoy, wa yuqaddiruna, ɓe no eɓɓa, bi hasbi ahwali muslimina, embere alhaaliiji juulɓe, almukhtalifati, luutondirɗi, wa zurufihim, e geɓe maɓɓe, wa aadatihim, e aadaaji maɓɓe ɗin. Rabi'an. Mata, ko honde tuma tasqutu nafqatu, dépense on waawata iwde e hoore on tigi, tawa waɗɗaaki mo hannde kadi. Tasqutu, hino fukkora, an nafaqatu, dépense on, fil ahwalil atiya, sabu ɗi alhaaliiji wonɗi arde ley ɗo. Awalan, aranun ɗum, tasqutu, hino fukkora, ala zawjati, e dow moodi on. Ida nashazat, so tawi woni ɓeyngu makko fuñi, si ɓeyngu makko bewi, so a wii ƴawru, ƴawrata, so a wii jippor, jipporta, so a wii mbalndi, jaɓata. Aw lam tumakkini zawja, ma newantaako moodi on min addukhuli biha, e naatutugol e makko suudu, e ko nannditata e ɗum. Aray, aw lam tumakkini zawja, ma hara waawataaka newanaade gorko on, hara ella on ko iruɗo e hella sonnaajo on, min addukhuli biha, naatutugol e makko suudu. Ɗum ɗo fof sabimbinay yo dépense makko iwu e junngo moodi makko. Ƴettuma nde tawnoo nafaqatu dépense on fi maqabili, ko fii ko fewtodiri al istimta'i e dokimitagol ngol biha e makko. Walamma ta'addara dhalika, tuma kala nde ɗum ngantini tawi waawata wonde, sakatati nafaqa, aray dépense gol ngol iway. Saniyan, ɗimmunu alal mutallaqati, no fawi dépenseteeɗo on, alal mutallaqati no fawi accitaaɗo on talaqan celgal raji'iyan artirteengal, ida inqadat, so tawi woni lanni timmude iddata edda makko on, fay ɗon kadi c'est fini. Ƴettuma nde tawnoo bi inqida'i iddatiha, sabu timmugol edda mum, banat, woni woɗɗitiiɗo min e gorko o. Salisan, alal mutallaqati, e dow accitiraaɗo, alhamili, reeduujo, ida wadat, so jibini tun, hamlaha, reedu makko ndu, haray gayra, so wonaa to anna kanko, ida ardat, so muyninay, waladaha, ɓiɗɗo makko on, wajabat laha, haray hino waɗɗanii mo, ajratu ridaati, njoddi muyningol ko woni muyninde kon. Kono haray ɗon na dépense wona yewtede fii mum, ko njoddi fii ko woni kon muyninde boobo. Li qawlihi ta'ala, fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna wa'tamiru baynakum bi ma'rufin. Rabi'an, nayaɓun no alal abawayn, no fawi jibinɓe ɓen ɗiɗo. Ida staghnaya, so tawi ko ɓe alɗuɓe, aw iftaqara, ma ɓe hatonjini waladahuma, ɓiɗɗo maɓɓe on. Aw iftaqara, ma ko ɓe waasuɗuɓe, waladahuma, ɓiɗɗo maɓɓe on, bi haythu lam yakun, nokku ka tawata lahu, laatantaako mo, fadlun, ko waawata ɓurude, ko waawata heddaade, an quti yawmihi, gaayi nguure ñallal makko ngal. Ƴettuma nde tawnoo la yukallifu Llahu, Allah fawa, nafsan, wonki, illa ma ataha, si wonaa embere ko okki mo kon. Tayibu. Yiltitoɗen hakke hakke. Dépense on no waawa fukkaade alal abawayni, e dow jibinɓe ɓen ɗiɗo, yumma ma e ben ma. Ida staghnaya, so tawi ko ɓe alɗuɓe. So tawi yumma ma e ben ma no marani hoore mum ko ñaama, haray dépense gol ɓe waɗɗaaki ma. Aw iftaqara, ma hino hatonjini waladahuma, ɓiɗɗo maɓɓe on. Bi haythu lam, aw iftaqara, ma ko baasuɗo ɗum. Bi maana ko tampuɗum. Hay so tawi kamɓe kadi ɓe mara, kono so tawi woni ɓiɗɗo maɓɓe on, waladahuma, ɓiɗɗo maɓɓe on, ko tampuɗo. Bi haythu lam yakun lahu, nokku ka laatanaaki mo, fadlun, ko luttata fus, an quti yawmi, ga e nguure ñallal makko ngal. So o heɓi ko waawata ñaamude, ko waawata mo yonude kon, huunde luttata. Haray sellata ka o ƴettata, o acca ɗon kanko ñaamugol, o naɓana neene makko e baaba makko. Ko tuma o ñaami, o gayni. On faami? Donc, haray ɗum ɗon fof muɗum, ƴettuma nde tawnoo la yukallifu Llahu, Allah fawa, nafsan, wonki, illa ma ataha, so wonaa embere fof okkori ɗon. Bon, alal awlaadi, dépense on no fukkoo kadi e hoore ɓiɓɓe ɓen, ida balagha dhakaru, si gorko woni helli faama. Ɓiɗɗo gorko heɓi duuɓi 15, aw tazawwajatil bintu, ma ɓiɗɗo jiwo on jombaama. Hara ila ɗon dépense gol on ɗon waɗɗaaki ma kadi an jibin ɗon. Wa istasna, no ittintina min dalika e muɗum, ma ida balagha dhakar, kon ko tawata gorko on, so tawi woni o timmini, Ida balagha dhakar, si gorko on hellifaama, muzminan, hara non ko njofoojo seeɗa, aw majnunan, maa ko feetuɗo, fa inna nafaqata, haray dépensugol alwalidi ɓiɗɗo on, alayhi no fawi mo kanko jibinɗo on, yastamiru lahu, haray ɗum ko duumanto ɗum mo. Anndaa si faami. Tanbihani, findinale ɗiɗi. Yajibu no waɗɗi alal muslimi e dow julɗo, an yasila nde o jokkoto rahimahu enɗam makko ɗam. O ko woni ɗum? Wa hum ko woni ɓen, qarabatu ko ɓattondiraaɓe makko ɓen, min jihati abi, Alla ka ben makko, o ummi e ka yumma makko. Man ihtaja kala to jinɗo ila ta'amin faade e ñaamete, aw kiswatin ma koltateeri, aw sakanin ma honnugol, at'amahu o ñammina mo, aw kasahu ma o holtina mo, aw askanahu ma o honna mo. In kana ladayhi si laatike e junngo makko fadlun ko waawata mo luttande, ko waawata yonde min maali immorde e jawdi makko ndi. Wal yabda haray ko yo fuɗɗor noon so o waɗay bil aqrabi fal aqrabi, ɓurɗo ɓattondireede on, hikko ɗon ɓurɗo ɓattondireede on. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, yadul mu'ti, junngo okkungo ngon, al uliya ko ngo woni dowo ngon, wabda fuɗɗor bi man ta'ulu ɓen ɓe ɓeynuɗaa. Ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka. Neene ma, baaba ma, e banndiraawo ma on, e neene gooto ma gorko on. Summa adnaka fa adnaka. Refti ɓurɓe ɓattaade, ɓurɓe ɓattaade, ɓurɓe ɓattaade. Enen tana, so tawi woni noon haɗitike malikul hayawan, joom mummunte hun kun o salike, min it'ami e ñammingol baha'imahi mummunte makko on. Bi'at alay. Haray ko yo mummunte hun kun jaɓe junngo makko kun yeeyite, aw dubihat ma kun hirse, fes, fi wonno. Li alla ta'addaba bil ju'i, fi wota kun lettire heege. Wa ta'dibuha, lettugol ko muharramun, ko harmuɗo, li qawli sallallahu alaihi wasallam, dakhalatin nar. Naati yiite imra'atun sonnaajo fi hirratin fi ñaaril habasatha ndu o jogiti hatta matat haa ndu maayi ju'an heege. Fala hiya wonaa li at'amata a ñamminɗo ndu, wala hiya wonaa li arsalata accutuɗo ndu bete ta'kulu ndu ñaamano e hoore mayru min khashashil ardi immorde huɗo kon ka leydi. On faami? Al maddatu tasi'atu, winndannde jeenaɓere nden fil hadana. No yewta en e ko wiyetee kon hadana, fawtagol. Anndi dépensugol no ton, fawtagol no ton. Awwalan, taarifu anndingol en. Al hadanatu, ko wiyetee fawtagol, hiya ɗum iwa'u saghiri, ko takkugol paykoy tosokoy koy, wa kafalatu e fawtagol koy ila sinnil bulugh, haa koy hewta duuɓi kellefuye. Saniya, hukumuha, ñaawre mum nden. Al hadanatu, takkugol paykun, kun hellifaaka, wajibatun, ko waɗɗii ɗum, li sigar, wonande tosokoy koy, lil muhafazati, fii reenugol, ayna al abdani, ɓalli makkoy on, o uqulin, haqqille makkoy on, wa diyanin, e diina makkoy on. Salisan, ala man tajibu, ko e dow hombo no woni ko waɗɗii ɗum? Tajibu, no waɗɗii hidanatu sigari, takkugol paykoy tosokoy koy, alal abawayni, e yumma maɓɓe e ben maɓɓe. Ara accitiɗal koy ni mbeyen mbeyen. Fa in fuqida, si ɓe waasaama ɓe wuura, fa alal aqrabi, haray no waɗɗii ɓattondira ɓen, fal aqrabi, ɓurɓe ɓattondireede ɓen. Wano bappa paykoy koy, wano baa makkoy mawɗo. Ma wano koto maɓɓe njano on, ma jaaja maɓɓe njano on. Ma maama soro maɓɓe. Ma kaaw maɓɓe, ma nene maɓɓe togoso, masalan. Wa in adamat, on accaake. Si waasaama non alqurabatu ɓattondiraaɓe ɓen, tawi ɓattondiraaɓe musidal wo alaa. Haray ko mbo waɗɗii? Fa alal hukuma, haray ko laamu ngu woni ko ɗum fawi. Aw jamaatul muslimin, ma jamaa julɓe hebbitiiɓe. Rabia, manil awla, ko mbo woni ko ɓuri hanndude bi hadanati tifli, e takkugol paykun kun? Ida hasolat, sewni heɓike al furqatu, sende cergal, bayna abaway tifli, hakkunde ben paykun kun, heɓike hakkunde maɓɓe be talaqin, sabu cergal, seedugol woni hakkunde maɓɓe sabu sertugol, bi maana sabu cergal legol, aw wafaati, ma sabu mayde, kana laatike haray al ahaqqu, ko ɓuri hanndude bi hidanatihi, e takkugol paykun kun, ummuhu, ko yumma makko, ma lam tatazawwaj, ma dama o jombaaka, ma dama o okkitiraaka nokku, li qawli sallallahu alaihi wasallam, liman shakat ilay, wonan ɗon sonnaajo wullitiiɗo e makko, intiza'a waladiha, fii jaɓegol ɓiɗɗo makko on junngo makko. Nelaaɗo maaki ɗum ɗon waawata wonde, anti ahaqqu bi, ko an ɓuri hanndude e wondugol e paykun kun, haa kun hellife, ma lam tankihi, en tant que a okkitiraaka. Si woni non a jombaama, a yehi ka gorko janano, ɓay na an laami ton, haray boobon ko yo wootu ka baaba makko. Ko ɗum woni nder ton. Fa in lam takun, si laataaki, fa ummul ummi, aray ko neene neene on, ay al jaddatu, ko pati on, si tawi neeneejo on wuura, aray ko pati makko, pati paykun kun. Fa in lam takun, si laataaki, si tawi woni pati alaa, fal khalatu, aray ko neene makko on tosooko, ma neene makko mawɗo, ko on ɓurata mo yurmeede. Li anna al jaddata, sabu pati on, e li ummin, ka neene, pati makko ka neene, tu'tabaru ko konsindirteeɗo umman neene. Wal khalatu, neene tosooko kadi, tu'tabaru ko konsindirteeɗo bi manzilatil ummi, pilaasi neene. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, al khalatu, nen tosooko, bi manzilatil ummi, ko pilaasi neene. Fa in lam takun, si tawi woni laataaki ɗum ɗo fof, fal ummul abi, haray ko neene on ka baaba, bi maana ko al jaddatu, ko pati on tigi ka baaba lekki. Fa in lam takun, si tawi woni ɗum kadi alaa, fal ukhtu, haray ko banndiraawo on tigi, bi maana yaaya paykun kun. Fa in lam takun, si tawi woni ɗum, fal ukhtu, haray ko jaaja paykun kun. Fa in lam takun, si ɗum kadi alaa, fal ammatu, ko yaaya paykun kun. Fa in lam takun, si ɗum ɗon fof alaa, fa bintul akh, haray ko ɓiɗɗo neene gooto on tigi on. Fa in lam yujad, si ɗum ɗon fof woodaaki, minal madhkurati, immorde e ɓe jantaaɓe ɗo, haadinat, e takkooɓe, inqalat, haray intaqalat, haray eggay, hadanatu tifli, takkugol paykun kun, ila abihi, e ben makkun. Summa jaddi, si tawi baaba makkun alaa, maama soro makkun, summa akhihi, refti koto makko gorko, summa ibni akhihi, refti ɓiɗɗo koto makko gorko, summa ammi, refti ko ɗum woni bappa makko, summa al aqrabi fal aqrab, refti ɓurɗo ɓattondiraaɗo, ɓattondiraaɗo, min al asbati, ka dambe. Wa shaqiqu, neene gooto, baaba gooto, yuqaddamu, ko ardintee ɗum, anil ladhi, gaay on neɗɗo, li abin, tawɗo ko baaba gooto tun. Kama anna shaqiqa, wano woniri kadi banndiraawo neene gooto, baaba gooto, ɓuri hanndude e jonneede paykun kun, taqaddam, ko on ardinte e jonnegol paykun kun, anil lati li abin, di on banndiraawo baaba gooto simple. Anndaa son faami. Khamisan, jowaɓon no, mata yasqutu, tuma kala fukki iwi haqqul hadana, haqqe fawtagol ngol, takkugol ngol. Lima kana, sabu ko laatori, al gharadu, faandu nden, min al hadanati, immorde e takkugol ngol, wa ɗum al muhafazatu, ko reenugol, ala hayati tifli, e dow ngurdam paykun kun, wa tarbiyati, e ne'ugol kun, e jismaniyan, ɓannduyankejum, wa aqliyan, e haqqille ɗen, ne'a ɓanndu, ne'a hakkilkil, wa ruhiyan, e ruuhu kun, kana laatike haray haqqul hadana, haqqe takkugol ngol, yasqutu, iwray, an kulli, e gaay kala, man lam yuhaqqiqi, mo waawataa haqinqinde, mo waawataa tabintinande, li tifli, paykun kun, aghradal hadana, faandundeeji takkugol kun ngol, wa hadafaha, e ko ɗum woni e alhaaliiji muɗum ɗin. Fa yasqutu, haray fukkoray, iwa haqqul ummi, haqqe neene on, ida tazawwajat, si woni o jombaama, bi ghayri qaribin, hara wonaa ka ɓatti, min at-tifli, immorde e paykun, al mahduni, wonaa kun takkeede kun ne'e. On faami? Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, e ko an wondata e makko, ma lam tankihi, en tant que a resaaka. Ittuma nde tawnoo zawajuha, jombegol makko, bi ajnabiyyin, ka gorko janano, tata'addaru, ngantinoto, ma'ahu, wondude e makko, ri'ayatu tifli, e aynugol kun ɗo boobo on, wal muhafazati, e reenugol, alayhi, e makkun. Kama yasqutu, wano fukkorta, haqqul hadana, haqqe fawtagol ngol, anil hadinati, e gaay fawtaaɗo on. E haray noon en waaway hattude ɗo, ɓay ko ko hedditii ɗo fof gasataa wongol darsu gooto, en waaway hattude ɗo, yiltoɗen, ƴettoyen ɗum ɗa kadi waɗen darsu, inchallahu, bi idnillah. Wallahu a'lam.